Bandirabe am tuɓe yebde Ayao Pini TV e yewtere men Jangen Pular. On calminama, on jurama, on ñaganama Allah balɗe juɗe e battane moƴƴe caggal jettuɗen geno jurumdere jurumtoɗo jafotoɗo wala wona golle jaaɓe lamɗo lamɓe lamaɓe en juɗen nelaɗo makko Mouhamadou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kodda annaba almami nelaɓe en calmini fof en jurima fof en mbaɗi dendagal yeeɓiyankoɓe men jurmo wuuri e julde taski ɓino ɗo onon kala on mbiyama onon jarlo onon jaafo yo Allah waɗen yarlaɓe yafaɓe sukaɓe ɓe yalla timmin cukagu mumen yalla hokkuɓe dakamme mangu mawɓe yo dusoɓoye dendagal golletoɗo e piindi média salminama guila e mawɗoɓe mawɓe galle ɓe hono lewal fen Abou Samba Diop ha yetti leydi fof en mbaɗama julmo wuuri joom galle o miñi koen mawde debbo en gorko sukaɓe mawɗe mbaɗama julmo wuuri yo jaam kisal woni men enen kala Allah ko en tawede o satawe sahaji kewɗi kewɗi tawi en ɓeydidine en ustaki eɗen ɓeydi e cellal udditare yajinde kumtal hajuji en usti e bakatuji e goopi ndendala kollanomen aduna men e lakara men en calmini ɓinguel men mo mbaddeten e kala saaha yewtere nde hono Elimane Gaydou. Elimane Gaydou a salminama a jurama aɗa ñaga yafuya e kadi yo Allah hokku en tawde o saaha wuuri enen to banggue men en jaari men jaafi ko noon kadi karallo laftuɗo golle o hono ɓinguel men Djiby Abou Dieng en calminimo en jurimamamo en wi jaam kisal makko ceerno Abou ceerno Djiby nde wonno so tawi yeeɓama yimɓe mbattiti hakkille ko kanko woni caggal toon kanko e musidɗo men hono Ali Fall montoro kamɓe foof ɓe mbaɗama julmuri kadi ɓe ñagama yafuya en jarlima en jaafima ko suuɗi hene ko feewi en garti kadi no gowɗen wiide ni walla gowɗen wadde ni salminde dendagal wonɓe nder wuuro leydi ndi ene caggal leydi fof e kadi e commentaire uji ɗi ɓe mbaɗata Elimane Gaydou mi salminima jurimama ñaganimama balɗe juuɗe e battane moƴƴe kadi mboɗo wima aɗa yaa yarla jaafoɗa hakke gondigal ndenno hakkude wonduɓe e kusummaji kewɗi walla haqqeji kewɗi mbaɗon ɓilade min to banggam yarlima mi yaafima hakke gondigal. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yarlama yaafama minenne kadi amin jarlo amin jaafo amin gacce hakke no mbiɗani en calmini bandiraɓe yeɓomen ɗo e nder leydi ha e caggal leydi kam foof en calmini ɓe jurimaɓe en calmini kadi mawɗo galle o en calmini kadi ceerno Djiby kanko hettito kaɓirɗe ene kadi a salminama Baba Hammat no mbiɗani yallah rokki en tawiɗo saaha mo wuuri tawi ɗen celliɗe en cellira kala ko ɓustite men yata ko tuundi ɓalli men bakkutuji men en tawama hikka yallah rokki en tawede kadi mo wuuri non wadde ɗen mbiya bandiraɓe ɓe jarloɓe jaafo e kadi kamɓe mbiyata ko bandum kaalo ko keɗotoɗo kamɓe heɗotoɓe ɓe kadi aɓe gadda hen jiyande mabɓe kadi ganduɗa hoorema enenne kadi hen saahaji koye bindanɗe mabɓe ɗe ko hen tumnoɗen ha mbawen kadi addudɗo yewtere e saabu ko kamɓe jeeyi gueɗal ngal non wadde en jetti foof no mbiɗani alaɗo yaano artiɗo wonno en garti kadi yewtere men Jangen Pular. So en ƴeewi yewtere men yawtude koko faytuno e batte hiisa garnoɗen hande noon kadi eɗen kadi naata e deftere woto goto e defte ganduɗa hoorema ɗe yeno Doro Diallo yo Allah yurmu ɗum yaafu ɗum windi wiye kadi ko deftere nanade andade woni ndikkiri joom mool ewa ɗum noon tagui jojo foof en lom lomtodirtat sen mbaɗi gol ɗo hiiso naarene dewle fulɓe naarene deftere ndikkiri joom mool e defte goɗɗe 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 e ƴeewen jubbande nde jubbuɗen gam kadi piren pacciren mbaɗen hen namde ce Baba Hammat kañumne kadi ara hen no mbiɗani en garti ɗum noon joni joni alay saago jokkiten en garino haaye hakkunde guelaajo e Hammadi e ganduɗa hoorema e billo ɓe jeehino galle billo en kanko guelaajo ɓe jeehi wuuro billo en kanko guelaajo e Hammadi gam Hammadi yinnode ɗum walla heppude ɗum yiddi yiide billo saabu no guelaajo sifurini jondam billo ni ɗum noon en garino haaɓe jettima e galle he ɓe mbaɗi hirde mabɓe joni noon ɓamteten ko ɓe dotti ñalgu ɓe jeehi toon woni galle billo en wuuro billo en gam kadi
yewoyde billo dum non Baba Mat holto natata e deftere nde wala holto natata e do kandiden e yewtere min nyade hen e eliman jaarama no bidani ko ha joyi ko ndikiri jommolo e kudol cerno men yo Allah yurnom yafomo Allah jerdor jallo kanko e mabbe julbe sen biyanoma yen dokku titonde ko batten hande ko mbiyeten ko kiram mbir keldi nde wonno mbir keldi ko kirowo ha burti ndeno tini gelaajo ari e wuro he o wi hoto billo yaato dambordoto sabu e mo andi ko ton gelaajo woni tawde ko e galle kaaw mum dambordo ndu wadata te ko gelaajo tan mbir keldi agni nande e yidi Allah e kiram billo sali wi mi yahat mbiɗa e wuro so mi yahani dambordu bi gorgulam holko yimɓe mbiyatami mbir keldi wi wona sabu bi gorgul ma nawatma mbiɗo andi mo sabu mum nawatma sabu bi gorgul ma meeɗa arde to ma a meeɗa yaade to makko ɓe nduki billo wi ko mi jahowo tan ko jahowo ko mbir keldi yiɗi fof yo wat mbir keldi wi somi tawima toon e dambordu he a yaltirtandu koyɗe ma billo wi ko mbawɗa fof wat mbaali eɓe tikku eɓe mettodiri mbir keldi fini dawi ladde billo booli fini ñanti ñeñɓe ina piilti ɗum yontaaɓe ina ñaaƴa ɓe dawani yange billo ari heɓi dambordu jooɗi ina yewta nde tawno ko ɓi gorgol makko resete ɗon e galle he ko ɗo Hammadi yi billo e mbaadi ndi woowaka yiyeede yange fuɗɗama jawɗi ina juɗe maaroji ina ndefe pedane ina ngurwe goro ina ƴakke yontaaɓe ina ñaaƴa ɓerɗe ina mbilti payka ina haale moosoji uurɗi ina ukka e suudu a nanata so wona konngol belngol Hammadi ina ferli ina ɓitti hoddu mum ina hoɗa e weltaare ɓurtunde yontaaɓe ina keɗi ciilal Samba ina daara billo nana takki e jombaajo o gelaajo kañum nana takki e Hammadi ndikkiri ina hoɗa yimɓe fof ina mbelti e daarol ciilal Samba ngol ndeen mbir keldi dawi ladde arti o naati o namdi holto billo woni ɓe mbimo billo yehi dambordu ɗon tan o ɓennidi e fetel makko to dambordu to ɓitinani ɓe matani tan ha mbir keldi feri damal naati suudu ina tami fetel ceerno Eliman eɗen mbawi haade ɗo e taro ngo so tawi won namde jogiɗa namdodiren ƴeewen so cagge kawrani jabtare namde ɗe eyi ko noon a jarama no fewi no mbiɗa ni titode kiram noon ko kiram mbir keldi ɗam hirata hakkude billo e gelaajo a jarama namdal men gadanal holko tagi mbir keldi wi hoto billo yaato hirito eyi a jarama mbir keldi wiiri hoto billo yaa to hirde to sabu emo andi ko toon gelaajo woni ete mbir keldi añi yiide tan e nande tan ko gelaajo Allah e kiram ɗum tagi mbir keldi wi billo oto yaato hirde to omo andi so yehi toon ko mawo añi yiide
kañum hiri fo wonete woni gelaaj hol ko tagi billu wi kañum ne yahaton billo wiri ko jaho sabu hulde ko yimbe jogori wiide dum so yahani dambordu bi gorgol makko tawde kay e be gondi e wuro woto adandi so tawino joni be gondan e wuro woto so tawi gorko haadi mo yaade ina wayo waasa yaade hokka ngantu kono o moy wuro bi gorgol ma resi e wuro so jom galle makko wi o yahani sona sona wuro heddade yamirore o yahat bayno musil sabu hulde ko yimbe jogori wiide ille so wonano darul wala wonano bindol ko dum fuuri wonde lawol fuuri wonde kay ko fuuri wonde kay gedi didi fuuri wonde ina fuuri wonde ko o yaha yange bi gorgol makko kono kadi on fuuri heddade e yamiro jom galle makko jom galle makko kono ko yamiro jom galle makko adi woni dow ala dow fof kay won dow fof won dow fof sabu eden gandi won dal gol kalde to bangi dine waji gor jano do hare dine joni non gorko are yaade wiide bo wondo haane gartu fof walla haa nan laye hunde fof joni non o den jom gallo yehi o nela makko wonde bab makko wona tempul o yito nela do haalan dum bab makko sella joni mi roya to nela la sallallahu alaihi wasallam yo heddo yamiro hein on nela makko kadi o joodi on nela makko kadi wonde babra do tampul waade haala nela yo heddo yamiro nela makko kadi babra do hawre la jal o mo yahdu waw nela yo heddo yamiro fo heddi yamiro joni non babra do ma taw fonno nan yede ko jeygol sabu doftare biddo tagi babra do yafede nan yal jal ndeke non heddare yawiro jom galle ko lawol ko wallahi ko non di hejjara wudi fi holgo tagi verkel di wimo wana sabu bi gorgol ma nawar maron won ko nawar maron goddum ko wana dum sabi dum ko verkel di wi ko kanko billo e bi gorgol makko desete do ko kambe gondi wuro go kono be medani yahondirde sabu goto mabbe fof ala mabbe fof be medde yaade goddon kanko billo yahan bi gurgol makko bi gurgol medde arde makko joni holko tagi hande tan o mo yaha yangi bi gurgol makko bum tagi mo wiide oto wana yange yata na wata boto wadde berkeldi hay ko hayso woni kiro ko kiro jojjo ah yi ala so ko pamdo e billo wi ko joko ko yidi fof yo won holko berkeldi anni wadde mbirkeldi nden anandi gorko hankandi so tawi kiram hebi dum so hena hakkili mu yahat mbirkeldi anni ko so tawi billo to tawi billo to damburto o wi a yaltirta e may koyde ma firti ko ma taw o fen ma haw bako yi makko haw yaltirto taw wala kako yaltir ko hore makko an gam mbirkeldi ko gannido habede be mbaldi tikere ndebe piñide kambe jide fof wala mi yende piñide holko billo wadi nde mbalde tikere nde billo boli fini ñantima ñeñbe chatima dum dawani yangi e lulnaade haala mbirkeldi ko dum billo wadi billo wiyama yo jodo bi jola ko jaho fini suba ñantima noddi kadi ñeñbe yo ngar chato dum fof e was jamiro dawani yangi dum billo wadi kañum jewani tikkel jam galle mudum jewani ko jogo taw dum hen ko kañum ko yidi fu yo won ko yidi fu yaata e wadde ko mete non mete non nawata mo ton ko bi gorgol makko wala ko gelaaj e ba noddudo ñeñbe kam yo ngar ndewa yum don kam on kam wiere ko en wawi taw ko yengi nawata mo de kono hamadi billo Hamadi heppini yiide billo sabu walla e nande jondam billo nde Hamadi yi billo nde ko Hamadi wadi holko heɓi Hamadi ha Hamadi welti nde Hamadi yiyata billo nde e ngari mum ngardundi tawi ko omo firli omo hoɗa ɓerɗe ina belti payka ina haale
tiral samba ina dara joon non darul ngul don darul ngul tiral samba dara no ngul an daran yebi yankobe hetti yankobe e mi jubba hen tan ko biir ko ko jubbude enen ne kadi meden e gonka hammadi e ko fayta batte gelaajo hakkuni mabbe e berkeldi hammadi bitti hoddu mum ina hoda wi meedi wadde saaga e saangaaji nyaldi e nyalaade nyaldi ine keewi limtotaako adi jiilo e yamiroore bajjo haa ari e goto e kikidaaji demminaare kammu nyirbini suni windere yeeso mum irdi maje ndiwondiri gondi njuri haa wutte leydi leppi chatti choki dimminaare woni dumminaare keewi paabi kuljini fudo fudi leɗɗe mbilti leydi morni kurumbeere sinki sudiri piindi jawɗi morsi biige piiti baawe ŋaaki ɗaccuki duurtindi daartindi beeli gasi nguuta njabba sohlaaji keewi sohlaaji keewi yimɓe jindi tonguuje coppa ceha jale tafa ceŋa sagataaɓe nandi ine irta leydi ine ndaarta nguura himmeeji mawni ɓe turi e leydi ɓe nandi e girji joomiraaɗo resi en reendi en haa njabbonoondi yenti jaawi loji naatti wuro mawɓe moyti bahe njetti bajjo gooto fof andiiɗo warñeende mum yumti njajo wutti beeli ɓiri badde oli coli cole njunngini boɓere coyni coyɗi nanditi e cammalle ñoome ngo olɗi njuhi ngaadooje ɓoomti leydi puɗɗi ɗi ngooya jawdi dudoynoondi natti wuro e ladde yaaji nayi dudoynooɗi aynaaɓe ngorli mbambato heewi sohlaaji ngusti tugude njewti ndiiri gole cibe jam jam kiraade ñaamira tumbule sukaaɓe mbatti yaarude cante e goomuuji gafakkeeji lomti gambe dimaaɗi kifi karli cofti koye pirnooɗe moora cinka cuɗa noppi ndoondi kilooji mbuure waɗi gooto e kikiɗaaji cuuɗi takkosaan ceeɗu takkosaan e mutal naange boongal ina fiɓi mbuuɗu naatani waynaade kammu ɓoorni bakaaji sinki suɗori koode tiitori lewru hono no sukaaɓe fulɓe ngoowiri waɗde so fiɓde dente wootere wooturu e cuuɗi yontaaɓe e nder ooɗo kikiiɗe leece ine mberta cara damal suudu mbure ba jeewal wela yiide mo daraja mum famɗaani ko ɗo ngannduɗaa hoore maa ɗum ɗo seeɗa e daarol hammadi wonno daarde hakkunde e yeeso billo joni sen ngari e naamnal men jeeɗiɗi eeyi naamnal men jeeɗiɗi holno gelaajo holmo billo takki e holmo mo gelaajo takki nde hammadi wonno honno e hodde nde e sahaa nde hammadi hoɗata nde
bille bol takki ko bi gorgol mu di gorgol makko jombaajo o e on saha gelaajo kanyum takki ko hammadi ne wonno muni kala nerento so mulandi san so so merkel tawino bilon takki gelaajo mo sikki piande ngarad don e wi ko ku fulay jamm fo ne jamm e merkel di dewi arti holmo namni ne berkelde artinde o arti kam o tawi o tawani billo e galle ndaw artinde holmo namni adande so neddo arte galle kam yani mo hewno yidi wala sa wodam namdi ne berkelde artinde namdi ko joldo moje ngari mo alda e namdal hono billo boli birkeli nanirani jabon gol jam wonde billo dawani dambordu ko don tan o benni o mo tammi fitel makko o yabani dambordu dum non jowen do ha saha god yewen fitel o kanko fitel makko der dambordu holko jogi jibinan dambordu ndu holko dum jogori jibinande e billo hol dum jogori jibinande galaju e ndikri jommol e ko na jaram ada andi so yama nyomre nando petrol nando almer nando dede gerte so ndendi ko neddo nyori tubum yo buri hewde ko gufni wutum dum sikki dum sabu ganda hore ma ko kirowo e kirateedo e tumer hedo sabu ganda hore ma ko gelaju so ganda hore ma so wi hito o mo nawori fitel wadde o misiki dum won ko fanditi hen jondo no bidani Salih Diaby inshallah min jew holko berkeldi wadda tay e fitel mu billo wadi ko wino berkeldi kanyum wino sam yi sam tay mo tono artista koydama jono holno dum heburu wayti dum non Salih Diaby inshallah ma en jodo baama fedde jeewti taw kandi puddi hen aroydi Salih Diaby inshallah rabbi sallallahu alaihi wa sallam alway waynade ko non a jaramu fi kadi en calmini fi kam bandirabe be gacci hakkino fi dum non wadde hasa god Salih Diaby inshallah dum non ilmana jaram en tan jarni kadi jibi jeng e karallagal makko bangal fayide tampere makko ya ngartaji wonadi fofu ten ko ha yimbe mbawa weltade dokkini mbi adi saha god so jeeyi do nyaawi assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Ali Baba, Jangi.